O haala wowlete, kono no anndirɗon non, tuuba e mbuuɗi ko haaju yaltinirtee. Ɗon anndi mi ɗuuɗataa wolugol fii Sayfon Balde, kono tuma kala mi wowli fii makko, anndu ko haaju yani. Ko artisijo mo anndanɗaa hoore ma décevata nation on. Awa o addani en musique wi'eteeɗo Hypocrite. Hypocrite ko neɗɗo naafiqiijo. Hypocrite ko neɗɗo bonɗo. Hypocrite ko bonnoowo hakkunde welduɓe. Hypocrite, mi waataama sifanaade si naa a ndaaru clip on. Ɗum non ko janngo e juma. Si 18 heures o fewnditike e gite ma, hara ɗa anndani hoore maaɗa abonné ka chaîne makko YouTube. Hara a miijitotaako notification on tappa ka téléphone ma. Moins de 30 minutes hara ɓe anndintinniima Sayfon no seeno. Ay ɗon anndi o wi'ino on ko hakkil. On faamaali. O artirani on jooni ko wiyetee kon hypocrite. Hypocrite ko an. An e goreeɓe ma ɓen. An e ɓe yaadata. An e ɓe jindidata. Hypocrite ko jooɗodaaɓe janfotooɓe ɓen. Hypocrite ko haldeteeɗo firta. Hypocrite ko goreejo eskoroojo naafigiijo. Yi'a goɗɗo faalay mo mettande mo sokeeti. Fena, waɗa yeddondiral, nele firta. Si mi wolaniima fii hypocrite haa ko gasata, ko sa yi'i clip ngal annda. Hypocrite, hay sa gollidi e makko duuɓi 10, ma duuɓi 5, ma duuɓi 4, ma duuɓi 3, o hollete ko hypocrite, ay ko janfanteejo. Hypocrite, on halday hannde o firta janngo. Hypocrite, mi waataama sifanaade fii ko wi'a hypocrite, tinaa yo Allah halku fii ɗum ka halkuno Ibuliisa. E hypocrite, Sayfon Balde, miɗo salmine, miɗo humpiti fewndo ɗo ni a lappi Portugal, hiɗa fokkitani ka wiyetee Alman bonna ɗon kadi, hewta Espagne lanca nden fedde ɗo, hewta Bruxelles ukka condi, si hewtita Lagine président on no fokkitani e stade non ngon. Haray musiɗɗa no anndi Payku Saare wolta fii artiste ɓen fow. Kono si tawi fewnditike fii Sayfon Balde, no mi holliri on non, ko firti tuuba ma addi mbuuɗi ko haaju, ay ɓe wi'i giɗo ma wana ñande o yi'u ma, giɗo ma wana nde wootere, giɗo ma on ko tuma arɗa ka leydi, o tintidi e yaay gikke ko waɗani mi ko mi yejjitata. Artiste buy no Lagine ɗo, kono mi anndinay on Sayfon no mari gikke. C'est le seul artiste guinéen ƴettuɗo oto mum, ƴetti chauffeurjo mum, ari haa ka mi woni, o wi'i Paykun Saare, a waata hewtude e nde saare ɗo, en tant que ambassadeurjo an, ronka hewtude ka mi woni. O tolninmi, o soodi gerto tati, o watti ɓira, o wi'i ko yo Paykun Saare ñaamu, o holli jamaa on, so on hewti hannde Sénégal, a yi'i Paykun Saare, haray a yi'i Sayfon Balde. O wernimmi ka o wernaali hay gooto, o naadimmi ka suudu makko, o wi'i wonu ɗo, ko ɓuran ma wo ko ɗum, kala ko ñaamata ko ɗum, otooje no woodi, kala ko haaju ma ko yani e saare Conakry nden, tawi hiɗa faala, min Sayfon miɗo mari, no ka junngo ma ñaamo, mi yejjitantaa mo ɗum. Ko ɗum waɗi, ko mi hewti kon Lagine ɗo, mi heɗitike son makko on ka wi'i ɗon ko hakkil, mi ndaari mi tawi hakkil, wanaa ko maafe ñaame, naa ko duufe muuɗe, ko ko duufire muuɗe. Buy no ton, si ɓe tawi lan Sénégal haray ɓe mari gikke, kono ay men fotti Dakar ga, e Lagine ga, mi anndi gikke maɓɓe ɗen no wayi wa saydu. Kono mo kala no wayi wa hoore mum. Janngo fotten ka chaîne YouTube Sayfon Balde. Mi wolani on o bonnay on no wiyetee Allemagne, ɗum ko le 9. Himo fokkiti Bruxelles, himo fokkiti Allemagne, himo fokkiti Europe de ko honɗo waalori ɓe hara miɗo annduno fii Italie. Obrigado, kuma custa, pizzi diritu, na vai forza, Sayfon Balde. Je vous aime.